ayo dañal men hayo bural men diñal di daka mboɗa yetta tagadomi jimowo baɗomi hami jojolanimi yomi jangto daka daka ko ngeɗumen rokka ko giɗo men dañani hono men ngo yeeso daka o ceerno noodi kala jam o aadi ɗe dentemba o ko Amadou Tidiane Gueye mo ceerno Djibril Gueye gummi ko Dakar Thiaroye dental ceerno Djibi Gueye eyyi alhamdulillah rabbil alamin Allah itti min dow jaam min gari kadi hikka kam Allah newni lawol caɗele kewani inchallah police ɓe mbiyamni laaɓi no fewi par rapport no wayanno ni kam hikka Allah newni fofof soɓe gari ɓe ƴeewi no wayni place uji ɓurtan yimɓe no goni a sécurité tan ɓe gaccan min ɓen ha Allah ni hamin jetti ɗo hen sona noon caɗele seeɗa so tawi a naati wuuro ngo déviage mo mbaɗata yimɓeɓe wona yimɓe fof gandiri ɗum lawol ngo go ɓenni fay tour droit fay guine ma wonɓe ganduɗa ndewa toon jalta wuuro majjiya ɗum noon fonno ƴeewede anduɓe daro ɗon balle hen yimɓeɓe ɗum tan woni sakko à part ɗum kam yiyani hen caɗele goɗɗe en ñaagui Allah noon yo Allah ken natane bisimillahi gasne alhamdulillah rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullah min mbiyetemi ko baba galle Moussa Balla goto e ɓesgu Madina Gounass eywa dariɗo e golle galle mama kala saaha hande eɗen goni ɗo e samedi e kirndol Daka mo Madina Gounass e caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum e yettude Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu e yettude jinnaɓe e seeranɓe meɗen e eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala nde Allah okkata ceerno meɗen cellal e judde balɗe e moƴƴude battane kadi yo ɓooy ardade en keeden caggal makko eyyi caggal kadi weltare e needi ndi o neehi en e oɗo sifa eywa ittude ñamde e yardu en okka ɗum julɓe ɗum ko yamirore ceerno kadi e needi makko e meɗen eywa o yamiri dendagal ɓesgu Madina Gounass naajo kala to woni saaha o so heedi nde wawata ƴettude ko ñamete e ko yarete ne wawa hokku ɗum hoɓɓe ɓe galle mama noon kañumne immima e sifa darade rendinde ɓesgu Madina Gounass foof ɗiɗo subakaji soɗi jonti subaka kirndol o aɓe gandi hoɓɓe meɗen ɓe toɓe gimmoto to e duna baba Adama e ala foof toɓe giwrata hewɓe ko so juuli juma kirndata mbaala arde jetto ɗo subaka eywa so jettima ɗo subaka noon hadi pour jettade paye Daka direct ma ndewa to juma ɗo juuro eyyi ɗum noon joguiɗen hen peeje soɓe gaari taw subaka o eɗen mbawa fewnande ɓe kassaji taw soɓe gaari ɓe mbawa ɗum tawde ɗo henne ɓe mbawa ene hasitade ɓe mbawa kadi juurade ɓe mbawa ɓennude Daka eyyi ko ɗum woni miijo ngo ganduɗa hoorema galle mama ene ƴetti ɗum kadi e yamirore ceerno ɗum kamo yamiri ɗum dendagal Madina Gounass najo to woni eywa ngal ɗo teddungal ko ngal jamiral ngal e ɓesgu Madina Gounass najo eyyi ceerno ko haali ɗum haalti ɗum ñande kirndol e ko wona kirndol ha caahugol surtout noon kirndol ngol e caahugol ngol o wi goto foof noon kala ko wawi wadde ko ñamete e yara ene hokka ɗum julɓeɓe ɗum ko yamirore ɗum noon almudo noon wodan ɗum tan ko yamirore enen en ngala haaju goɗɗo ko wona haaju ceerno ceerno so yamiri tan en ngala haajuji goɗɗi ko wona haaju ceerno wadde guetoɗen kumten haaju ceerno beele haajuji meɗen ne kumto e ko ɗum woni darde meɗen hannde tol maw artu goɗɗongol maw lafzo kongol e hawede Daka maw nawtude guere maw sere metere maw yaltete kere sabi tafgo Daka wiyete ko Hammadou Demmoun Nino min ko Hayra Law diwan Dumga Law diwan Madina Ndiaƴɓe diwan Njum hanki min waɗi toon départ subaka min jooɗi jetti amin min beltima noon e garagal he kadi min beltinima kadi Alaji Moussa Saydou radiyallahu taala anhu ɗum noon amin ñaago Allah kadi hitande fof arde yo Allah addi min ɗo henna wonno hande duuɓi joyyi hande presque duuɓi joyɓiɗa ɗo 2022 2023 2024 2025 2026 mara woni 5 ans mbiɗa ara ɗo henna ɗum noon ñaago Allah yo Allah jokku moƴƴere ɗum yaara yeeso
kadi komin garat goka min jehen koye min min jehen ko moƴƴere min jehen ɓural min jehen ɓamtan ɓeydare min jihen ɗum noon yo Allah jokku moƴƴere ceerno gayo gueyi hayre law lamini lawol ngol ko mawɗum yettere Allah min ummima jaam min jettima jaam hay caɗele goto min dañani min jaahe barke Alaji Mamadou Seydou yalla ko en tawede o saaha kadi wuuri eɗen ɓeydi en ustaki min délégation amen ɓe fof hayre min ummi min gaare jaam min jettima jaam kadi onon darde moon kadi mi yii minen ko oto ɗiɗi ummi hayre law won oto goto kadi ummi dumga mbani gon jeegom dal presque kañum ummi ɗon ɗo Allah yettama noon min jetti Allah min gadi assalamu aleykum wa rahmatullah min gummimi ko Daabi Odeji mbiyetemi ko Amadou Mokhtar Kane jeyami ko Daabi Odeji lawol ngol ko mawɗum min gari kam e jaam min e kisal min jeyani hen probléme hay goto min jeyani otoji hay otoji ɗiɗi ne memdiri min jeyani komin jigo kay ko jaam tan alhamdulillah rabbil alamin ngol waɗi hande gartumi leydi he ngol waɗi mo duuɓi sappo gartumi leydi he komi ɗannotonoɗo kono duuɓi sappo gartumi ɗo komi jeeya komi garowo babam noon ne aranno eyo nde nannotomi nden somi arti hen sadio mboɗo ara ɗo hay sono hawrde duwaw kono ko gartumi ko duuɓi sappo faari joni garami ko guila adan ha duwaw inchallah ceernajo o so noddi ko noddi ko o noddi yimɓe koye Allah ɗo tan ɗari ɗo yeebaki dañat capannayyi tati waktu en tawede wurnete ha silmine capannayyi tati waktu julɗo noon dañde mo capannayyi waktu deggodiri omo tawede wurnete weeɓani tawi ko galle makko to o woni weeɓani hajuji aduna ɗaccata kono sa ari ɗo a dañat ɗum ceerno o yiiɗi ko yimɓe fof naata aljanna kanko Alaji Saydou Nourou wi Alaji Mamadou Saydou ko jiɗɗa ko weeɓani o wi jiɗɗa ko an hay goto hoto naat jeygol ɗum weeɓani Alaji Mamadou Saydou a laaɓi rewde ha ɓurti mbiɗa hay goto hoto naat jeygol woni fof yimɓe fof naat aljanna weeɓani min mbiyetemi ko Amadou Sidi ɓurɗo andirede Amadou Lolli Madina to Kaheyɗi ɗo ko délégation Kaheynaɓe woni ɗo e gardugol Huude Sem min jetti Allah no feewi guila min gummi hay caɗele min dañani min gari kadi e wuuro Malal min belti min ñaago Allah kala yalla addu min ɗo sahaaji kewɗi limtinde minen denndangal julɓe ba mbiyetemi ummimi ko wuuro meɗen Thily Dande Maayo wuuro meɗen ne wiye Thily eyyi woni ko département Podor diwan Kaskas hakkude Walade e Kasga eyyi to min ummi min dawi ko subaka hanki min ñalli koɗo wiyete Duunde kono ko mawɗum hay ferguitere wotere min dañani hay saɗede wotere min dañani min gaari e jaam min tawi kadi ɗo kadi jaam min gari kadi fesitinde almudagal ngal hikka waɗi duuɓi sappo e jeeɗiɗi amin gara ɗo min meeɗa lukkude ko ɓeydare tan woni hen amin ñaago bandiraɓe julɓe fof kadi yo Allah hisnu ɗumen yo Allah reen yo Allah ɓeynu gurdam ceerno e gueece yimɓeɓe kadi anne kadi yo Allah ɓoyne kadi e gueece amen ɓoyen kadi hawrude ɗo Moutar Sy min ummi ko Madina Gounass Dakar joni noon min jaa Daga min gari ɗo min eyyi minen koye Daga port min jeeya min woni mawɗo Daga o saaha hannde kay saabu arinoɓeɓe gardima en min yo yeeh ko jom wiyata ko eyyi ginnaaw bu ñu sante yàlla ñu ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu tey dañu ñëwoon Daga ñu c'est le personnel du port autonome de Dakar délégation port autonome de Dakar ñoo ñëw at bu jot depuis 42 ba léegi ñu ngi ñëw port ñu ngi depuis 42 ba léegi ñu ngi ñëw musuñoo tardé ci Daga bi donc ñun ñoo mujjee yore délégation bi man maay chargé de l'organisation suñu directeur général Waly Diouf Bodian ak tout son personnel jàppale ñu ba ñu mën a ñëw ak jàmm waaw le directeur du capital humain monsieur Mandoy Ndoye ak ñëpp directeur financier Babacar Niang ñoom ñëpp ku ci nekk dugal ci loxoom ba lépp yomb ba ñu mën a ñëw fu mu nekk nii dama naan daa kay port soo ku fa ñëw moo gën a neex ci port ndax ñii ñu àndal ñu jàppale ñi ba ñu yegg si ñun amuñu problème mu ñëw toog xanaa ñëw tàngoor bi mooy doon te yàlla ku koy uddi ji fi nga koy amee soo fa demee di nga ko afa am si nu mu tàng mu sedd utal yàlla moo ñu tax a jóg. assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe Pinde TV on calminama on juurama on manama on mantama on ñaganama moƴƴere kono ñagamal moƴƴere lekki noon so fini wonɓe alay sago so tawi on guinniri nokku moon Pinde TV kala ko findi en jogori wonde ɓikkon dañde ɓikkon so fini kadi wonɓe yo Allah wombon yo buuɓe juur hen
yon jaaru yeeso ha dañon satellite canal TV ko adi fof minen commune délégation daïra dental Daka mo port Madina Gounass port autonome de Dakar donc min jettima ɗo joni to Madina ɗo juurade ceerno men Allah mamo serrir Allah taala anhu nde Allah waɗanta mo moƴƴere to woni to eɗen payi noon to Dakar to jettata godni Allah emin jetti Allah emin jetti directeur général port Waly Diouf Bodian emin jetti directeur ressources humaines makko woni Mandoy Ndoy e dendagal ɓeɓe liggotto holko tagi saabu rawane ɓe kebli min ɓe balli min nomin gonirɗo e Dakar balle sappo ɗe hikka kadi aussi ɓe kebli min ko ñamate ko yarate e oto ɗo jola fof ɓe balli min ɗum kala balɗum e dewal Allah ko faati ɗum wallima fof emi ñaagui Allah noon kala liggotoɗo e port jila dow ha less yo Allah jurno balɗe mum moƴƴino battane mum Allah uddata asukaji mum kadi mayo nduwono port naɓe nduwono e Sénégal naɓe ɓeeɗoɓe contrat ji men kadi garita eɓe ñaagui Allah kadi aussi ɗeɓe garta dow jaam ko saabu koɓe joom ɓesguji kala hen mo liggotonoɗo port ha contrat arita wiyaka tan yo jooɗode wonko ƴewate tan so Allah newni tan ha yitama mo eɓeɗe garta seeɗa seeɗa o saaha ɓe gartiri hakke jeetati heddiɓe kadi yo ɗamino en mbaɗe mayen mbaɗe hen duwaw ɗo Dakar ɗo so Allah jaaɓi assalamu aleykum rahmatullah assalamu aleykum Pin TV mi calmini mon mi juurima mon ko plaisir yiide mon ɗo e Dakar Médina Gounass hande ko dental Dakar mo port autonome de Dakar waɗi accompagné suhaɓeɓe foof min gummima guel Dakar hanki mbeɗa accompagné jeune uji almuɓe ceerno Amadou Tidiani Ba radiallahu taala anhu mon fof ne andi barke gonaɗo ɗo e Dakar Médina Gounass balɗe sappo arde ɗo rewde Allah caggal ɗum ɗon ko weltanade jeune uji foof mon fof addi ɗum ɗo ko Allah hay goto forçaka yo aroɗo hay goto ñagaka mo aroɗo kala garɗo ɗo addi ɗum ɗo ko Allah so Allah addimo ɗo noon kadi ma dañ ɗo Allah ɗum noon emi jeune uji foof emin ñaganiɓe kamɓe foof yo ƴewoɓe promotion ɓe yo Allah rokkuɓe wonɓe toon duuɓi yo Allah newnanɓe promotion ngaji ɓe mbaɗa avancé wonɗum noon e amen contrat ji mumen ene gasno hande nanɗo ene jaadi amen ha joni koye dental Dakar he jeyno emin ñaganiɓe e barke Dakar Médina Gounass sen koori yo Allah rokkuɓe kamɓe fof ɓe nodde ɓe garta e port he ɓe liggo neɗɗo dañani kene ɓuura gandanɗa hoore ma suturu mum ko weltanade bandiraɓe foof comité finance comité gandanɗa hoore ma port nom Dakar nanguɓe hen waɗi subventionné ha ɗo min jetti ɗo amin jetti emin jatta Allah noon emin jatta mawɓe amin momin garde ɓe kono emin jatta Allah emin jatta ceerno Amadou Tidiani Ba radiallahu taala anhu yo Allah jurno balɗe makko yo Allah jurno balɗe makko yo Allah jurno gurdam ceerno ko nafoore mere